assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bo leydi mone mon foof salminama inde manama yettode sikala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo subaka altini ina woni jeetati lewru juillet hitande ko ujunnaje ɗe nogas e nayyi joni paaɗen koye jaade leydi sénégal jayndeji leydi men e oɗo subaka hannde gari koye toɓɓe certuɗe hay sinno tawi ina ɓuuri hen mantinade ko fate banggue bonande gon tooɓo telligo hanki won e diwanuji ɗo e nder leydi meɗen sénégal puɗɗortoɗen ko jayde besbi le jour nden jayde ne wayno oɗo subaka hannde wi ko inondation woni ɗin toɓol ɗi ganduɗa ɗi jippima ɗo e nder leydi meɗen ha tengti e wone diwanuji ɓe mbi ko Kaolack e Touba e oɗo saaha hannde keeɓi gueɗal mumen to banggue on ɗon inondation ɓe mbini ko ɗum toɓo arwanigo kono kadi gulali gadani heɓe cifo toon to Kaolack leeɗe kewɗe hannde o hay goto wawa toon yettade sababude kewendi ndiyam joomen galleji en noon e oɗo saaha hannde nana gulla ina ero laamu ngu nde wallata ɗumen e ko yewti e guittugol ɗen ɗon diƴƴe to Touba toonne kadi ɓe mbi ina wayno ko kulhuli mawɗi joga sababu noon ina wayno ko ɓamtugol hayso tawi mbiyen hono ɓamtugol golle ko wiyete travaux d' assainissement ene teska toon to Kaolack kadi janankoɓe garti wiide wonde ina wayno ko ɗum catastrophe mawɗo woni ko teska to banggue inondation e ɗin toɓoji garwaniji jagorɗo tan mbiɗo gueɗe assainissement e diƴƴe woni Cheikh Tidiane Dieye holliti wonde tan wone laabi walla ni woni nokkuji ɓe ganduɗa ko entreprise uji ɗi mahata koye dow booli ɗo manam ɗo rewanno ndiyam saabi noon janankoɓe mbi kanko Cheikh Tidiane Dieye ina wayno ko fate banggue caɗele ono inondation kala iwri ko yewti e wasde hormade ko yewti ko e booli ɗen diƴƴe ɗe ganduɗa ko ponnoɗe rewde ɗon kono de joomen entreprise aji en maahi e dow ɗin ɗon booli l'informateur quotidien e oɗo subaka kañum ari koye ko fate banggue gonɗon toɓo hewgo doole telligo e wone diwanuji leydi meɗen sénégal ɓe mbi ko Kaolack e oɗo saaha hannde erima ballal ummorade e Bassirou Diomaye Diakhar Faye Diourbel e Dakar ɓe mbi e oɗo saaha hannde ko ndiyam kewɗam doole woni ko teska toon saabi jeyanankoɓe waɗi ko ngal ɗon natal ngal ganduɗa ko oɗo sagata dondiɗo valise ina juuwi ha yetti buuke e ko fate banggue ɗen ɗon diƴƴe ɗe ganduɗa ɗe teskama e won e leyɗe ɗo e Dakar hani e woni diwanuji leydi ndi Dakar Presse ko jayde witeno nden jayde wi ko fuɗɗode ndungu walla manam gatamare jippima e yonga e diwanuji leydi sénégal kono di ko ɗum toɓo arwanigo kono kadi ko ɗum bonande adidi woni ko teska e ñalawma hanki ko Kaolack woni ko situation d' urgence noon janankoɓe mbiri Ousmane Sonko hoore jagorɗo eri wayno tan ko rapport mo ganduɗa o ko rapport détaillé woni sillor mbo ONAS foti waɗandemo e ko fate banggue gestion des inondations ɗo e nder leydi men sénégal La Tribune kamne arti e ko yewti on ɗon inondation to Touba Kaolack e Dakar Diomaye e Sonko nana kucciti e caɗele inondation ko noon janankoɓe bindire ngaltidi bindol Rufisque Keur Massar Tivaouane Peulh Malika ko leyɗe tawteɗe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar foof hande o ina gonde caɗele ɗen inondation kono ɗum ko toon to Touba ɓe mbi ko laabi ɗi mbati comme no calli walla ni so on jiiɗi no maaji ni kono ɗum ko ɓe kolliti wonde ko leyɗe baaɗe no Ngane Cofak Médina Mbaba foof en hande o goni koye diƴƴe toon to diwan mbo Touba Dakar Kaolack Touba ko jayde Vox Populi ari habrude en wondene ko toɓo arwanigo kono kadi ko inondation gadiɗo woni ko teska e ñalawma hanki ale to ndiyam tawi noon ko kewɗam kono kadi caɗele kewɗe capitale du Sénégal ha toon to Saloum edi mouridisme inana juuwa e diƴƴe oɗo saaha ɓe mbi tan ko leyɗe kewɗe oɗo saaha hannde teskama hen bonande ɗam ɗo ndiyam kono kadi BRT woni bus rapide transit wondude Dakar Demdik ne wayno tan ɓe mbi koko dartiɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar sababude ɗam ndiyam kewɗam jagoɗo tan mbiɗo gueɗe assainissement yillima hanki toon to Kaolack tawi ko jillu keñoragu kanko Cheikh Tidiane Dieye wiide makko tan ɓe meeɗani wadde promettre Sénégal naaɓe woni hurnaki hay goto wondeni ma was wadde inondation e ndeɗo hitande e wiide makko noon ko ɗeɗo caɗele mbawa safrede lebbi ɗiɗi ha lebbi tati ngam ittude ha laaɓa ceer ko fate banggue on ɗon inondation jayde Dakar Times e oɗo subaka hande kamne ari
koko fati banggue gonka leydi ndi ko wiyete situation sociale muska no fewi gonka muska leydi men Sénégal wuuri oɗo saaha mayde ko ɓatti e temedere migrant rewi hen kadi ko ɗen diƴƴe kewɗe doole woni inondation jeenen ko ɓe mbi ko premier ministre Ousmane Sonko erima sukaɓeɓe woto ƴettullaɗe ɗe ha tengtitinaɗe toon to dunde Europe saabu e wiide makko ni ndeɗo mayde ɓeɗo sukaɓe ɓattiɓe temedere ina kay jaari waɗanede ko wiyete ko hono deuil national woni sunare guindiri kono ɗum ko kanko premier ministre wiide makko tan ɗum ɗonne kadi maɓe daro hen ɓe lelna peeje jeenen koɓe gaari tongude wonde wi koɗe balɗe battidiɗe Sénégal wuuri tana musɗo saabu ko ɓatti temedere neɗɗo goni ko mba hospitalier mumen yanti hen kadi eɗen toɓoli kewɗi doole rewi hen ko inondation ɗi leydi meɗen wuuri e ñalawma alet hanki o jayde guendiri nde losolo e natiri dingaral ko on ñalawma ɗimmo ko wiyete setal sunu rew woni tan fittude booli leydi ndi laɓɓinde ɗum hano hannirta ni ɓe mbi tan de ko Sénégal naɓe kadi jalti notima gon erago chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre Ousmane Sonko yano ko toon to Saint-Louis wi tan ko wadde maintenir la cadence beele sukaɓe yimɓe ene ɓuuri yaltude e kala saaha ɓe kolti won noon faya koye wadde audi woni yurnitade programme d' adoption mo ganduɗa o ko changement climatique e tawi ko joopi ko ɗen guure sappo ɗe ganduɗa ɗe ina tawi e nder leydi meɗen Sénégal jayde l'observateur e oɗo subaka hannde kañum ari koye yewtere yañinde ɓe mbaddi e Mansour Faye maire mbo Saint-Louis kono kadi menno ɗo wonde jaggoɗo tambiɗo gueɗe transport yaaha gara leydi men Sénégal ɓe mbi tan de kanko Mansour Faye wi ko le Sénégal est en danger Sénégal de hannde o woni koye kaya mbeya e wiide makko ni ko en ganda holi gonɗo président kono kadi en ganda holi gonɗo premier ministre holiti won noon ko menace uji ɗi Ousmane Sonko hay crainte goto hay kulhuli goto o jogaki saabu ɗum ko ɗum konngudi cukagu e wiide Mansour Faye o arti eɗen balɗe temedere ɗe tandem Diomaye Sonko e wiide makko ɗum catastrophe manam ko ɗum boomare mawde wonande leydi meɗen Sénégal o arti e alhaali jaltal Aliou Sall e nder APR hani e janggo Amadou Ba e nder on alliance pour la république on entretien exclusive ene yaaji e nder nden jayde witende l'observateur hello nayyi e joyyi jayde witende révélation quotidien tacci keeri fayi toon to nde fedde witende alliance des états du Sahel tawi noon ko ɗin sanction ngaji ɗi CEDEAO Mali Mali naaɓe Nigéria naaɓe Burkinaɓe ɓe mbi tan de koɗo hannde erima yo visa waɗe wonande Afrique de l'Ouest tawi kala nato leydi mum leyɗele ɗe noon tati kala jomum ina wawa wadde visa ummorade leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko Afrique de l'Ouest saabi noon jeyanenkoɓe ina garta hen tawi ko konguɗe mo ganduɗa kam woni hoye leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye on ɗon mo ganduɗa ko sommet d' urgence bannoɗo toon to Abuja o wi ko CEDEAO fotani jokkude ha joni fawde kuule dow ɗen leyɗele tati biteɗe alliance du Sahel saabu noon wadde ɗum ko wayno tan ha joni ko lorde ɓesguli ɗi konngudi chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne yaaji nder nden jayde witende révélation quotidien le quotidien yewɗo subaka kam ne arti e Mali Niger e Burkina Faso waɓɓe créé ko wiyete confédération woni goomum état du Sahel mbiyen alliance état du Sahel mbi tan de ha joni ko ngun goomu darima gam huccodirde e CEDEAO ɓe mbi noon ene woodi ko wiyete ko battane woni conséquence ko wiyete banggue libre circulation des personnes et des biens janenkoɓe mbino wayno tan ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗama désigné médiateur woni jaahowo koyɗe moƴƴe masala hakkude CEDEAO e ɓen witeɓe alliance état du Sahel le public ene wayno arti on ɗon confédération des états sahéliens woni ɗin goomuji ngun goomu kesso jibinago tawiri ndin ko leyɗele tati ɗe kalden ɗe ɓe mbi ko Diomaye kañum tigui waɗa nelaɗo kiriɗo wonande CEDEAO gam wadde désamorcé on ɗon bombe en tout cas yabɓude on bombe mo ganduɗa ko jogoɗo filñitade e Afrique de l'Ouest jeyanenkoɓe garti noon wiide wonde tan ko kanko konngudi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoore leydi Sénégal o wi ko d' abord ko CEDEAO ina hucciti alhaali jihadisme kono kadi e populisme hani caɗele ganduɗa ɗe ko caɗele wadde créé ko wiyete ko hono copreji mumen walla financement mo ganduɗa ko cembuɗo ɓe kolliti won noon kanko ɓen hooreɓe e Nigéria erima on mo leydi Sénégal nde haaldete walla ni on mo hoore leydi Nigéria kañum tigui eri hoore leydi Sénégal o nde yewtitta e Mali yewtide e Burkina Faso hani e Niger e on tuma kanko chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye wiide makko tan jaltal ɗe leyɗele tati ɗe ganduɗa ɗe ko leyɗele mo wi leyɗele frère to banggue CEDEAO ne wayno tan maɗum won
pur woni ma ɗum won saɗede mo nde ganduɗa nde ko won kadi gagnande hono blessure to banggue panafricanisme wiide on horejo leydi Sénégal hanki e nder ngun batu wangu toon to Abuja. Record quotidien ko ɗon guddirten robine men jayndeji ko jayde coftal balli ɓe gari koye euro 2024 Espagne France Pays-Bas e Angleterre ɓe mbitan de ko ɗi gayi mawɗi nayyi toon to Europe notima rendez-vous e on ɗon demi final ɓe mbaɗi noon ko natal ɓeɗo heptinaɓe ko wayno Nico Williams junior mbo Espagne wondude e Kylian Mbappé mbo leydi France hani e Bukayo Saka mbo Angleterre wondude Kogi Kodi Gakpo Maingar mbo Pays-Bas woni leydi Hollande. En tout cas ko ɗi gayi mawɗi nayyi mbaɗi jetti on ɗon carré das no jeyanankoɓe mbiri kono ɗum ko ina tawe hen Copa America quart de finale le Brésil waɗama stoppé tawi darni ɗum ni ko Uruguay mbo Marcelo Bielsa tonne kadi koye demi finale ɓe goni jogoɗo tijjede oɗo jamma paaɗo. Musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe Ayaw TV to banggue robine mon jayndeji oɗo subaka altine hande 7 lewru juillet 2024 en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage aadi men e robine jayndeji inchallahu lamɗo jaaɓi ko janggo talata yo Allah hokkin ñallude dow jaam.